fima do ha maya taw serno be ngala anen kalamam go an kita do e toujours ma bi be waba hala yo har hande tan min mawne mi rewane mo kanyum rewe dum kalta an haymu yima ngel do ko djudu ko djudu redat erande ana wonani malat nde kal ko egge wadde galle he gel suba ko ha nangi murko ane makko gondi ko hersuma non ko nami jungo mako amira halde pawmi hen ko kon hande ko an wadi ha kala pawmi hande fali egge liggorte de hande biima fawi hen kongol o liggorte de tan hokkam tan hokkam hurum tumi haali faara en kongol o liggorte de o liggotaako o liggorte de biimi o liggotaako yamodi ala mu yidi sibo ko serte tarto be ko wi ko harmini gor mo don li'a ko serte tarto be ko yidi ko harmini ko sa refti hen joni mi fiima do ha maaya bay ko gumdo bay ka gumdo ma fiyam eh wallam mi wallata ma sa yidi dum afa er galle gor ko ma desda ko non ko ma ko burti sa yidi dum non ni yidi ni addi ni dum non wallahi bisu wonano hertude sa yidi dum arrete woni reedu gonda ko mi jodi toppi ha maami hande bi mi haydar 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 watta ko haydar wonani bani ante mi ha bani de haydar sa